toɓɓere yeesoode woni nde seewaaku e laaɓeendam haa toɓɓere nden en lootana en bolwana lootugo juuɗe haa fahin en mbi'i seewaaku ɗo ɗum haani seewaaku tawe haa kala nokkuuje fof daga seewaaku nokkuure seewaaku haa ko ñaameten seewaaku ɓalli meɗen e ko nandi e noon kona wakkati corona fuu en andirama walla en ɗaɓɓitirama gonen en ɗon mari seewaaku mi wowanan ɓa nokkuuje restaurant ji ɓana cuuɗi ñamdu ɗuuɗi heewi ko jahata suudu ñamdu tawa nokkuure nden nde ɗon widi walla babal ngal ɓe layɓata ha a yaasi tawa nokkuure widiinde ɗo man ɗo ɗum haanayi ko ɓuri haanugo derɗiraaɓe men marɓe cuuɗi ñamdu useni tabbitine on bitti nokkuuje ɗon ɗe laaɓɗe yimɓe ngara ñaama ñamdu ha nokkuure laamde ñamdu laaɓndu e bo tasaje walla kutinirteɗe leyɗen ɗe layɓama layɓol laaɓgol mbawanen layɓol ɗuuɗi heewi ko taweten ha cafétéria ji ba restaurant ji ɓe ɗon darni bokiti ɓe koosa ndiyam ɓe dufa ha nder be omo gila fajira walla subaka walla bimbi ha yago ñalowma ɓe koosa paranti walla pila ɓe culka nder ndiyam go ɓe gurtina ɓe keɓa hande wiyete siphon ɓe ɗon gosta ha dow pilago ɓe dokka himɓe ñamdu ndiyam man ɗam gotam ɗam waynatake yimɓe ɓuran capanɗe ngari ñamri be pila e cokaliji e koofiji on koosiɗi on culki nder ndiyam go onon gosti e hande siphon walla taamu on dokkiri himɓe ñamdu ɗo ɗum haana ko ɓuri haanugo kam to kuuje layɓete ɗe layɓe ndiyam ɗam dufe ha lesdi nonnoon ban ha ci'e men fuu e ɗum tawe ɓurna a tawan woɓɓe ha laybol ha nder ci'e ɓe damna ndiyam layɓirteɗam ɗo ndiyam gotam ɓe layɓa ɓe cuwa nder ndiyam ɗam ɓe koosa ɓe liira kuuje ɗen ɗon hanayi hani ndiyam layɓirteɗam lallitirteɗam bo wona a layɓa a lallita ha goɗɗam tabbitina no taki yawgo wa yeeso to yiɗi wona ndiyam ragade jam kam ɗam ɗon laaɓi to ɗo woni kuuje layɓama layɓol laaɓgol e nonnoon ha fahin en bolwanan jawleji men yimɓe men hewɓe ɗon kutinira tasawo woto lootirgo juungo ha nder jawleru ɓe darnago walla roba wani ɓe gaɗa ndiyam wakkati ñamgo waɗi ɓe mbiya komoye sulka jungo mum nder ndiyam go o sulka jungo o loota o wadda sulka jungo mum kadi derraɓe on tato walla on nayo walla on ɓuuri on jowo on fuu on culki juuɗe mon nder tasawo woto walla nder robawa gota oya hoytundi o hoytundi oya o hoytundi o wala ko ɗum nafata ngam man ko ɓuri hanugo kam e woodi robaji goɗɗi banguɗi ha mi sappina on ɗi ha vidéo bano maaji ɗo hani ɗi keɓe ha jawleji fuu ɗiɗon mari burɗe ha dow man be butaru be babal juɗɗingo sabulde to a lootan juuɗe ma ɗo a loota juuɗe ma ndiyam ɗam ɗam ɓiɗa ɗam dilla ha nder burɗe go ɗam nasta ha nder robawa go ɗo woni a looti o bo loota noon to on keɓa ƴimmago on jaaha on loota ha yaasi on giɗi lootugo ha nder jawleru kam keɓon robawa ngal tanmi hollugo on ha vidéo ɗo banni on ɓuuri nonnoon en lorto ɓaawo ha yimɓe restaurant table ɗon yeeso yimɓe ha yimɓe ñamata ha restaurant ji dow maga yimɓe joɗɗinta ñamdu table wa ngan walla tabal ngal haani ngal woste kala wakkati fuu ngam yimɓe hewɓe ngari jooɗi jowi juuɗe maɓɓe dow magal ha ɓe ñaama no ɓe foti nder maɓɓe e woodi mo juuɗe mum ɗon mari ñawgo to yowi juuɗe makko dow table go ñawgo takki dow table man garɗo yowi juuɗe mum fahin bo noon man ngam man aseeɗo hani leppol gongol heeɓe wastirgol ngol cuwe ngol gaɗane ko omo nde ko sabulu ngol moyto ko walla ko no mbiyeten eau de javel ndiyam jum ɗam walla chloride ɗum wosta dow table man laɓɓina tabbitina gabbe ñawgo luttayi wala batte mum tawete dow table wakkati fuu ɗum waɗe noon e bo onon corroɓe ñamdu ɓe corroɓe kuuje ha butiji on fuu moɗon on tokko lootugo juuɗe mon kala wakkati fuu nde yaake wayli fuu on gaɗi coggu on jaɓi seede ha goɗɗo on dokkimo kuuje juuɗe mon potti looton juuɗe moɗon walla a nokki ñamdu daga ha fayande a wati ha parantiyel a hokki ñamowo o hokkima seede a jaɓi a lomnanimo
juuɗe mon potti foti himɓe tatoyago nayo ɓaawa toon lootu juuɗe ma ɓe sabulu hidde ko dokka goɗɗo bo ñamdu ta wiya an kam a darni ndiyam lootoɗam juuɗe ha dammugal garɗo fuu mbiya ɗum lootu juuɗe amma an goɗɗe ma lootaka ɗon a yahay sey an man fuu a tawe nder lootoɓe juuɗe kala hasanaji ɗi gonnen fuu banni hani gonen